Jooni miɗa anndi aɗa jogii message fewtude ɓiɓɓe Tabital Pulaaku fof. Wonaa o kan, wonaa o ga kan. Sabi hannde ana wayi hono Tabital Pulaaku waɗi kaŋŋaaji ɗiɗi. Aɗa jogii message fewtude faa ɓerɗe maɓɓe ngardondira. Sabi en fuu en mbii leñol ngol, so tawii en fuu en mbii leñol ngol, enen kaani humaade sallal leñol ngol, eɗen naɓa ɗum yeeso. Sabi tiiɗallaaji mawɗi ngoni hannde e Pulaaku, ngoni hannde e Fulɓe. Nden o waaju homo jogiɗaa fewtude Tabital Pulaaku hannde? Eyi, min kam, konnguɗi njooɓaari ɗi ndokkammi yimɓe Tabital, ko yo ɓe nganndu leñol yaarataa yeeso nga alaa gardiiɗo gooto. Leñol so waɗii ko'e keewɗe, aannan. Waalde kadi so waɗii ko'e keewɗe, nde moƴƴataa. Ma jogoo gardiiɗo gooto, yimɓe fof kadi ndokka mo teddungal. Gardiiɗo o hippoo e maɓɓe, kamɓe ɓe teddina mo, ɓe ɗowtoo mo. Leñol ma jogoo batu, sabu ko e batu kaaldigal waɗata. Batu ine moƴƴa e leñol. Ɓuri bonde noon e batu ko batuuji tati. Batu ko adii batu, batu e nder batu, e batu caggal batu. Batu gadiiɗo batu ko yimɓe njiida mbiyen njehen, so tawii ɓe njaɓaani ko mbiɗen ko enen ne caloɗen. Pewjon kala ko ne haale, mbaɗee haala ka joowre yeeso mooɗon caggal nde njooɗiɗon. Kaɗa haala fof ɗoon haala. Ɓe mbii neɗɗo so no jogii miijo moƴƴo, o feññinaani e nder batu, hay so o woofaani Allah, o woofii ko fotnoo waɗde ko. O woofii fodde. Ɗum noon, batu, en kaalii ɗiɗo tati mbonnata ɗum. E nder batu kadi, yimɓe so keɗondiraani, ɓee ne kaalda ga, ɓee ne kaalda ga, batu feewataa. Deƴƴude haala ka fotnoo haalde e nder batu haa yimɓe ngummoo, tawa haala ka welaani ma, noddaa yimɓe aɗa wiya, "A yii ko kaari haali. A yii ko kaari haali. Min de mi yaadaani heen." Ponnoɗaa wiyde a yaadaani heen ko gila oɗon njooɗii. Ngostondiron ka hakkillaaji haa paamondiron. Ɗum ɗo, yo ɓe mbattan ɗum hakkille. Yo ɓe noddondir kadi, ɓe njonondira. Gooto fof wii ko meɗen, so mi jooɗiima, mi moƴƴinan. Moƴƴinoowo noon haanaani bonnude. So a anndi so a fooɗii bonan, tinno accir bannde. So moƴƴinaani, yimɓe nduttoo mbiya, "Kaari a fooɗondiriino e muɗum, eywa, a acciraama, kono a fewnaani." Nden yimɓe kersataa haalande joomum ɗum.